Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, ene wayno kadi en ngartii e winndannde men hannde. Teskuya ma noon yo won e harfeere nde. Nde wayno a janngiino waane ni, kono ene seerti seeɗa, teskuya ma wona heen no moƴƴi. A janngiino ara, toɓɓere alaano dow muuɗum. Hannde noon a yii ko wayno araani, toɓɓere fawii e dow mum, wadde innde nde wayloto, wiyee zayyin. Wadde kala jiɗa ara tan, toɓɓa e dow mum, wii ɗum zayyin, zayyin. So toɓɓaani, ara, toɓɓi, zayyin. Hannde noon ko zayyin ngarɗen e masde, so Allah jaɓi. Harfeere nde noon mbaɗata dow joyi, hakkunde tati, les nayi. Dow fooɗaani, hakkunde fooɗaani, les nayi ɗi pooɗata. Bisimilla, njanngen. Mi wiinoma noon, Qur'aana Arab ummorto ko bannge ñaamo, faye bannge nano. Wadde dow, za, zi, zu, az, kowal, az, mo sidda. Hakkunde zan, zin, zun, les, za, zi, zu, zi, ɓamtu, za, zi, zu, az, kowal, az, sidda. Hakkunde zan, zin, zun, les, za, zi, zu, zi, ɓamtu, za, zi, zu, az, kowal, az, sidda. Hakkunde ɗiɗi, ɗiɗi, ɗiɗi. Gadiiɗo zan, dewɗo heen zin, dewɗo heen o zun. Jippo les pooɗen. Adii ko za, fooɗi. Rewi heen ko zi, fooɗi. Rewi heen ko zu, fooɗi. Rewi heen ko zi. Ay, ngel ɗon toɓɓel addi haa wiya zi. Yaana alif jowi ɗo fooɗi mo. Wiya zi, zi. Ɓamtu njanngen. Za, zi, zu, az, kowal, az, mo sidda. Hakkunde zan, zin, zun. Pooɗen. Za, zi, zu, zi. Ɓamtu gootol ɓaaren. Za, zi, zu, az, kowal, az, sidda. Hakkunde zan, zin, zun. Jippo les pooɗen. Za, zi, zu, zi. Alhamdulillahi, timmi. Ƴettu kuɗol ma e karne ma, mbañitoɗa, njannga, ɗigga. A hoolaaki hoore ma, ƴeew camorɗo mo, ɗakkoɗa sara makko, o hollu ma, o wallu ma haa njiya laawol. A dañaama wallu ma, noddu en e 0022179061481, mbaɗa Yaya, mbaɗa Ly, njiya WhatsApp o, caggita saggere ma. A saggaani ko ɗum njiɗmi. Yo Allah wallu, yo Allah newnu. O ko musidɗo mon, giɗo mon, almuudo mon nder e boowal, Yaya Ly, Kaolack, Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wassalam.